Pitori ke on mi jeji on saketane yewtere ndeng e hi ko wadde kala di meden. Donc ko mi tori Mamadi Doumbouya e wondu be makko ben fu proche be makko ben conseiller be Mamadi Doumbouya ben si be famali gigol so de take be wadde do ko be fala be sikkiro be hende to peuple de Guinée fu ko fenande ngal be afiri wo ngal si be fala wallahi Mamadi Doumbouya e kambe on CNRD on be fop mabbe hay e goto e mabbe luttata ke o masibo on do wadde kaleedi meden do be yetti leydi ni en otage hande no wodi no droit hande ko peuple on fo immoto hande hersina fi bedo mede yide labe no werna bedo moko babe yaadu be mabbe do werna bedo hande mede suti hay réseaux sociaux jidin ko lumminatobe ama enen duwabe immo daro darto ben ko ene woni lumminade ama réseaux sociaux ko ene woni sonkide réseaux sociaux ko ene woni yewtre piiji réseaux sociaux di alda e importance no wodi hande ko combatté hande ko fi leydi men hay stade ala leydi men hay laawi ala leydi men hay réseau ndi ala hay courant internet ala leydi men media ala leydi meden hal do gonga wo ko yo nange est ce que go leydi non leydi ndi ala courant leydi ndi ala laawi leydi ndi ala stade leydi ndi ala hotel ji jandude leydi ndi ala courant internet e jamala Guinée leydi ndi ala media ji fo no ferma journaliste be ben nanga journaliste be onno ide ala wolde do be nanga kado be yeta ko satti ngey ko tabe dénonce ko fedata ko dare kadi blogueur be inna ben anda be ben kadi wobbe mabbe to la plupart ata ko lumminatobe ama réseaux sociaux ide hiide dum non jonno hiden andi fi dum non Mamadi Doumbouya ide yaade kadi be impose na fenande ko kadi en jokko no inne no ko politique mahi e nisata mahi ko politique be nawo politique ko intérêt ma personnel do wada ndarde c'est-à-dire be anda hay ko noni politique ko wali sa anda fi politique a wola harada fala mo inde me harada bonnorde be no yide do ha ettuno do charte mo be jetti on 5 septembre jure mo wudi no nde nyande mo o respectare do no ko so jetti do si nouvelle constitution valida mo do ne kada o présenter ke candidat ko don kada o premo o di don be prom e to ita ndo kada ko holo to de ça jamais de la vie watte dum hakkille mo si dum non fe ande be won be yaltinde do koy livre en nouvelle le projet de nouvelle constitution di campagne de vulgarisation pour valider la nouvelle constitution be do no hide do de ko mission mabbe fi wata yano bi fitu wata mission mabbe yano sai be nangi Habib Maram Camara parce que Ousmane Gawa yeti no alanga lo afale fitu artagol parto hari Habib Maram Camara wona mo sengo don dénoncer mo piji gonton ko fedda ko di hayo anda fi mo signane mo contrat de 10 millions signane mo contrat mo 2 000 euros par mois non fok mo Habib Maram Camara yeti ke baybe famodira dum non be ay Ousmane Gawa woni sabu habe nangim ili suti dum non yo alla newna en beedo denne o campagne mabbe do madu septembre on dar harno wori ko be yirni harana halo fi piji gondo nyande be nyande leydi ni moko babe ba joni asenendirta mo ko ba asenendirta payku asenendirta dimo asenendirta gagno asenendirta hay e fuska leydi mede fop wala ni mélangeade ko beedo to wawno en arrangeande dum non be arrangeali Mamadi to wawno arrangeande no be arrangeali be wadi buri dum no hande kadi leydi mede iden jodi den fotande be kadi en ni say ko ne wadde do billahi en ni say kala jokkudo Mamadi Doumbouya ko tribune spécial mo inte fibe parce que nyaawor de lagine hollinde na fala ko du wadi sibe wattude baba dum no donc ko mi mari ko yata si tay ande politique ko intérêt ma yaw mais andu ko habbi mako yeso don onani hay ko constitution mabbe wobe interdit coup d'état e non ko der constitution mabbe kadi wobe interdit kadi c'est-à-dire ko tawata menda honno be yewti ton piiji buino yo constitution mabbe ko tawata ko penale mi ala jutinde yewtere